mi salmini on fo mi landi ke sidon e jam. Hande ko vendredi 3 janvier 2025. Mi feƴƴinanen ɗo information force vive de Guinée on no organise ɗo manifestation e lundi 6 janvier 2025 Conakry ɗo. Force vive de Guinée on ɓe andintini population Guinée on fop, surtout population on Conakry ɗo. Manifestation ji ko ɓe wi ɓe organise kon e nder lagine fi landagol départ senirde fi landagol départ général Mamadi Doumbouya ka pouvoir ɓe joƴƴina civil jo ko organise élection ji ɗin lagine ɗo. Manifestation ji ɗin no laati à partir de lundi 6 janvier 2024 ɗum ko lundi arowo ɗo, à partir de lundi 6 janvier 2025 ɗum ko lundi arowo ɗo. Manifestation ji ɗin fuɗɗoto ka Saare Conakry ɗo. Ara force vive de Guinée on ɓe andintinni population on yo yimɓe ɓen fof yo jonnodir, fof yo prépare, fof yo heblo e lundi arowo on ɗo golle ala ka Saare Conakry ɗo. Ara jama on fof yo organise golle ala nden ñande ko manifestation ji ɗi wona waɗede. E lundi arowo ɗo le 6 janvier 2025 no force vive de Guinée on holliri ni aray ko nden ñande wona fuɗɗede première manifestation on. Manifestation ji ɗin ɗi jokkodiray, ɗi continuay, ɗi jokkodiray, kono ko nden ñande wona fuɗɗede, ɗi yahay ɗo ha ka intérieur du pays. Préfecture ji ɗin ɗi fof ɗi tawete woni e lundi arowo ɗo wona fuɗɗede, ko nden ñande woni marche d'ouverture on. Aray population on fop yahuɓe e jooɗiɓe, surtout population on Conakry ɗo, surtout jama Conakry on, yo yimɓe ɓen fof yo prépare. Hande ko vendredi, jango ko samedi, faɓɓi jango ko dimanche. E lundi on 6 janvier 2025 manifestation ji ɗin haray no laati ka Saare Conakry ɗo. Ko ɗum force vive de Guinée on andintinni jama Conakry on, ko ɗum force vive de Guinée on andintinni jama Guinée on fop. Aray ko ɓe landi kon départ senirde, ko ɓe landi kon départ Mamadi Doumbouya président senirde. Aray ɗum no mainteni, ɗum no laati. Kamɓe force de vive de Guinée on ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe reconnaisse handenta kadi à partir de le 1er janvier feƴƴuɗo ɗo. À partir de le 1er janvier feƴƴuɗo ɗo ɓe reconnaisse senirde, ɓe reconnaisse Mamadi Doumbouya comme président de la transition. E tippude ɗum ɓe landi yo manifestation ji ɗin fuɗɗito e lundi. Aray population on fof koyo jogito ɗum, e population Guinée on, jama Guinée on fof koyo jogito ɗum, fof eɓɓana préparo e lundi o manifestation ji ɗin fuɗɗitoto. Nden ñande golle ala e nder Saare Conakry nde, golle ala nden ñande Saare Conakry nde. Heddike ɗo balɗe tati, ɓay hande ko vendredi, e nder balɗe tati koyo jama on fof organise o eɓɓana préparo. Merci beaucoup.